Jamhira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma altine hawri ko nogas ɗiɗi lewru septembre hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ko hande woni assemblée générale la Nations Unies ɗum noon ko hitande capanɗe jeetaɓi ƴeewen kadi hono kanko secrétaire général Nations Unies ko haali ene président ko woni Bachir Diomaye Faye ko haali ko fate Nations Unies ko woni rôle muɗum ha hande to États-Unis ɓuuri yajje ko halte hande États-Unis ko fate kanko Jimmy Kimmel jogiiɗo show uji télévision suspendonoɗo gila alarba o so en kadi ne wayno ko kamɓe suspendinoɓe ɓe yatirdeɓe caggal pour yamirdemo yo artu ɓamto show makko talata janggo jamma habruji men international manaw en hande toon to Gaza walla toon to Palestine ƴeewen kadi ko haalte ko fate heftinde ndiɗo leydi Palestine kadi holla réaction ngaji gondi toon to Italie e toon to France surtout ene seppoji gondi toon pour forsude ɗeɗo leyɗele kadi yo non seulement yo keptin Palestine mais yo mbaddole min ha Palestine defande ma en jaa toon to Sénégal e toon to Mauritanie ɗum noon kadi koko fati toɓɓoji goni toon kadi battande muɗum e ɗeɗe guure ko wayno Touba e toon kadi to Guidima ko ɗum woni titre uji on ɓuuri mawnude ɗo journal ma en gattu joni e détails muɗum. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Jowol Sare ko hettiyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio Jowol Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon on mbiɗen ni ene wayno ko ɓuuri mawnude hande ko Nations Unies batu muɗum mbaɗongu toon to New York ɗum noon nguɗo batu kadi ko batu ɓe mbi ko manditare ndeɗo fedde kene wona capanɗe jeetati hitande ko nde woodi ɗum noon nder konngol ngol ƴefti kanko secrétaire général de Nations Unies hono kanko Anthony Guterres wiyande ko Nations Unies rôle muɗum walla liggey muɗum ko rende haqqinamade ɗaɓɓude jaame aduna fof kono noon sababu nde musidɓe gonɗo oɗo joni to Gaza e guerre gonɗo toon to Soudan e Ukraine liggey mabɓe kamɓe Nations Unies ɓeydima wonde hunde nde ganduɗa en alay saago ƴewte kanko secrétaire général des Nations Unies haali ɗum hono kanko Anthony Guterres ene wayno kadi hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal kanko hoore makko ƴefti konngol no fewi so tawi oɗo saha joni yimɓeɓe fof ne mbatti haqqillaji gonɗen koye saha ene gandi oɗo saha joni peeje ɗe ganduɗa momtude leñol no wuurno toon to Palestine e yeeso ɗeɗo golle wona golle dimɗini inamade deƴƴude wasi haalde kañum hoore mum ne woni ene jeeya e waɗɓe ɗum ɗon kanko Bachir Diomaye Faye o haali kadi o siftiri wonde ko Sénégal kañum hoore e leyɗele ko fof ne jeeya kadi leyɗele ɗoftiɗe ha hande ko woni sababu ndeɗo fedde Nations Unies nde sosa ɗum ɗon ndeɗo fedde wiidema ko kadi ko pour ƴewde kala no jaam dañirte pour wallude kadi rende kala ko woni haqqinamadeji haɓanede pour ko fati droit international ɓennene respecté ko haali oɗo saha joni wi wonde ko ɗiɗo liggeyaji fof en wayno Nations Unies fonno toppitade musibaji gonɗi toon to Gaza ɗi hankkadi bonni ɗum ko siftini wonde ke état ji wonɗi membre Nations Unies poti dartade ƴewtade oɗo saha joni ɗeɗo gueɗe keñoraɗe ɗum noon o wi wonde ko min goni ɗo henne ko pour wawde siftinde holko woni dalilaji ndeɗo fedde ɗum noon e wayno surtout henne ko waɗata Palestine oɗo saha joni ɓurti han kadi gueɗe ganduɗa en oɗo nokku fof woni wonti han kadi gueɗe international wonti kadi ne ganduɗa namdade holno innamade holno reynirte e holno justice kadi reynirte aduna he non kanko Bachir Diomaye Faye haali ɗum donc jiiɗa ɗum ene wayno ko kamɓe France e nder konngol makko kanko Emmanuel Macron o darima toon haali hande wi wonde ko France e wayno kañum horum e heɓtini hono état Palestine ɗum noon ko hunde nde o haalno lebbi ɓennuɗi ɗum noon kadi ene wayno ko France ene jeeya hen kadi hono
leyɗele goɗɗe ko wayno Andorra en won jeeya hen Belgique, Luxembourg, Malta, Monaco, ɓeɗo fof ene wayno jante mabɓe kamɓe France kañum koye men kaali gueɗe kewɗe kadi kaali peloje mawɗe sibabu nde bombardement ji kamɓe Israël ɓe mbaɗata oɗo sa joni toon to Gaza. Donc en ɗamina hono kanko gardiɗo leydi États-Unis kanko hoore makko ma o ƴeftu konngol hawnaki janggo. Donc jida e ɗeɗo leyɗele limtade ɗum ene wayno ko oɗo sa joni ko anda ko wayno Australie, Canada, Portugal, Angleterre mbaɗino hanki décision mum mbi wonde ko keftini Palestine gila hanki. Donc ne wayno ko oɗo sa joni konngol ngol haali kanko Emmanuel Macron e konngol ngol ƴefti wi wonde ko addi en ɗo hannde ene wayno ko addi en ko hannde hankadi tammum yonti ƴeewen kadi hol pewje bawɗe waɗede ha ken wiya leyɗele ɗiɗi takkodirɗe pour belan wawa réglude probléme gonɗo toon to Palestine. Donc wiide makko kanko Emmanuel Macron wi wonde hannde lollini wonde ko France heɓtini honde état Palestine ko wawi wonde fof yiyama toon to France kadi ne wayno ko won guure won kañumen koye men mbawi wadde drapeau ji Palestine e nder nokkuji men. ɗum noon kadi kene limte joni kene wona nogasi guure nokku toon to France wawi ummide drapeau Palestine ɗum noon ko nokkuji men. ɗum ɗo fof kadi haysindo kanko ministre de l'intérieur mo France biyeteɗo Bruno Retailleau o haalino wi wonde France ene foti continue wonde neutre e nder ɗo haare wonde toon to Palestine. Toon to Italie kadi ene wayno yiyama kadi hono seppoji kewɗi mbaɗi toon ɗum noon ko toon to guure gonɗo toon to Genoa e toon to Livorno. ɗeɗo guure ɗiɗi kadi ene wayno ko yimɓe hewɓe ɓe gari toon seppude so surtout yeno forsude kamɓe Italie naɓe beele ɓe reconnaisse état Palestine. ɗum noon e wayno ko ɓe mbawi yande nokkuji kewɗi surtout ɗo école aji goni dartinde kala ko wayno auto ji jahannoɗi toon e laabi ko forsude leydi Italie kañum horum haalani ha hande so tawi en jogori kono Palestine kono ene wayno ko forsude ɓe beele ɓe mbawa heftinde Palestine. habaruji men États-Unis ha hande tunnade kadi ko yalti hono kanko Jimmy Kimmel ɗum noon komo show mum suspendno ñande alarba ɓen ɗo ma o fuɗɗiti show makko ɗum noon ma o continue wadde liggey makko ñande talata janggo jamma. ɗum ɗo fof no ari ko caggal nde kamɓe Disney noon ko compagnie kañum hoore mum tambi hono télévision ABC ɗum noon ko wayno ko Disney kañum hoore mum e compagnie goɗɗo biyeteɗo Nexar ko kañum en jamirno wonde ko mbino wonde ko caggal ɗiɗo commentaire uji ɗi waɗi kanko altini o wiyeto ɓennuɗo kanko Jimmy Kimmel ko fate mayde biyeteɗo Charlie Kirk haaluji makko ɗinen ko haaluji ɗum noon e nder kamɓe koɓe garti kamɓe Disney e nder ko ɓe bindi ɓe mbi wonde ko alarɓe ɓennuɗo en min ƴeftino décision pour suspendude production hono kanko show makko kanko Jimmy Kimmel. ɗum ɗo fof ko pour ustude muuseki e situation gononoɗo on sata kadi yimɓe fof koko cunni on sibabu no mayde Charlie Kirk. ɓe ɓeydi hen kamɓe Disney ɓe mbi wonde kadi en wani ko décision mo ɓe ƴeftuno sibabu nde won commentaire uji kanko Jimmy Kimmel wanno eyyi ɗum noon commentaire uji ɗiɗon kadi ko commentaire uji e wiide mabɓe e noɓe jirno ɗum ko haaluji ɗi ganduɗa en ñaaɗi seeɗa walla ko haaluji kadi musɗi e saaha nde yimɓe mayra. ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi caggal muɗum jottade balɗe kewɗe ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe haaldude walla jokkodirde e kanko Jimmy e ɗum noon e caggal ɗiɗon haaluji e ngal ɗon jokkodiral ɓe mbawi ƴeftude décision kadi pour artirde show makko kanko Jimmy Kimmel ɗum noon ko talata janggo. ɗum ɗo fof noon ari noon ko caggal nde kene wiye 400 ɗum noon ko guila e acteur ha yimɓe ɓe ganduɗa célébrité mbawi kañumen koye men windude lettre o fatude e kanko gardiɗo FCC e kanko Donald Trump e nder kadi ko anda hono kanko Ted Cruz ko sehil Donald Trump kañum horum ardi gom commerce gonɗo toon Sénat kala ko woni FCC ko koye muɗum dépandi ko kañum yiɗi wadde oɗon commentaire caggal muɗum yiyama kanko sénateur Ron Paul kanko hoore makko haali wonde gardiɗo FCC hono Brendan Carr ko waɗi ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa en ko hunde nde wona gonga e ɗum noon e wayno ko ɓeɗo ɗiɗi républicain jiɗi an guiɗi arde républicain sénateur goɗɗo kadi en altini hannde kañum horum haalino yetti hono commentaire mo kanko Ted Cruz mo wanno pour wiide wonde ko enen en tant que américain eɗen poti rimɗinde eɗen poti kadi rende ko mbiyata liberté haalde noon wona haalde ko wela donc wonande ɓe ganduɗa tan ko mbiyata America constitution ko mbiyata freedom of speech ɗum noon ko wellitare haalde miijo muɗum ɗum ko hunde nde ganduɗa en ko hunde jeeyande constitution mo Amérique ɗum noon ko amendement gadon ko mbiyata amendement kañum horumo dimɗinde kala ɗiɗon liberté ji donc ene wayno ko oɗon amendement kadi ene wayno kañum horum ne heeɗi congrès walla ne heeɗi laamu ni wadde kala kuule goɗɗe kena haɗa ɗum ɗon donc ɗum waɗi caggal nde kamɓe républicain hewɓe e caggal nde kamɓe kadi
acteurs kewɗi ɗi ganduɗa en puɗɗi era caggal show makko sismanda hono kanko Jim Kimmel ɗiɗo compagnie ji ɗiɗi compagnie hen goto ko compagnie biyeteɗo Nexstar par ce que kañum yiɗino wiide wonde ko kanko Brenda Carr gardinoɗo FCC sibabu ndo wi wonde ko haalluji Jimmy Kimmel haaliɗi ko haalluji bonni kamɓe Nexstar kamɓe giɗi wiide wonde alay sago show makko ene foti ƴewtede won suspendede caggal muɗum ko Disney donc ɗiɗo compagnie ji ɗiɗi ko kañum en pratiquement tan mbi télévision ABC ne kañum hoore mumen wayni ko kala ko woni gueɗe ɗe waɗata dépandi koye laamu mais dépandi koye ɗiɗo compagnie ji ɗiɗi ko wawi wonde fof ene caggal réaction ngaji ɗi ɓe jii wonde ko yimɓeɓe et surtout ene jeeya hen républicain ji ene jeeya hen kadi yimɓe ganduɗa ko yimɓe acteur uji mawɗi nde puɗɗi wadde réaction ene wayni ko kamɓe ɗum waɗi ɓe yatirde caggal donc wawi wonde fof ene wayni ko kanko Jimmy Kimmel ko janggo show makko ɗamini fuɗɗitade ɗo États-Unis ha hande toon titani cakkitorɗen kono kamɓe Cour suprême ɓe mbawi kadi rokkude gonga seeɗa hono kanko Donald Trump ɗum noon ko segde yimɓe liggotonoɓe gomu toppitide ko fate commerce ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump o haalino wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde ɓoyde wonnode ko hunde guila hitande ujunere jeena e capanɗe tati e joyyi ɗum noon ko kuulal goto no ngal guila hitande ujunere temedde jeena e capan tati e joyyi guila kanko Roosevelt woni lamɗo ene wayno ko kanko Donald Trump deuxiéme makko man dawa ko hunde nde ganduɗa o ari o wi wonde ko alay sago ɗum wayle o ngal ɗon kuulal noon wonno ko kamɓe congrès ko kamɓe poti rende kala liggotoɓe e gouvernement fédéral ɗum noon surtout ne jeeya hen fedde FCC ne jeeya hen ɓeɗo banque fédéral ne jeeya hen kadi fedde toppitinde ko fate en rende commerce ɗum noon fedde toppitinde ko fate rende commerce ɗo e leydi ɗum wonno ngal ɗon kuulal kono kanko Donald Trump ene wayno ko guila o ari o wi wonde ko seya kadi kala mo yiwi ne waɗa golle ɗe ganduɗa ene welanimo ko ɗum woni kamɓe Cour suprême hay sinduɓe ɓe jaaɓi oɗo sa joni heɗade kaɗon haala kono ɓe mbi wonde ko ceekanoɗo toon ɓe mbi wonde ko alay sago kanko biyeteɗo Rebecca Kelly wasde continde ligguey makko ɗum noon e wayno ko kanko oɗo debbo biyeteɗo Rebecca Kelly Slaughter ene wayno ko fuɗɗi liggade e oɗo Free Commission ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati donc ɗum woni ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe libéraux uji tati wonɓe toon ɗum noon ko kanko Sotomayor kanko Elena Kagan e kanko Ketanji Brown Jackson ene wayno ko kamɓe koye ɓe mbaɗi kamɓe ne ɓe bindi pour salade ko tribunal haali e nder koɓe kaali tan ɓe mbi wonde oɗo sa joni kamɓe majorité wonɓe toon conservateur uji toon to Cour suprême eɓene continue hande wadde gueɗe ɗe ganduɗa en yamirde kanko Donald Trump yo bonnu kala doole ɗe congrès jogino wertu ɗum e juuɗe makko kanko Donald Trump ɗum noon kadi e wiide mabɓe rokkude Donald Trump ha hande doole wonde dictateur ɗum noon ko ɗum woni koɓe kalata ko wawi wonde foof kamɓe tribunal o ɓe mbi wonde ko hay sindo ɓe jamirani ɓe mbiyani Donald Trump jogui gonga hono woni ko maɓe continue ruttade e oɗon ka habaruji men toon to Sénégal politique hono kamɓe ko mbiyata haute cour de justice ɗum noon ko tribunal cosade toon to Sénégal ɗum noon pour ñawde ko wayno ancien ministre walla ko wayno ancien président ene wayno ɓe mbawi heɗade hande hono gonnoon mennoɗo wonde ministre toppitide ko fate commerce hono kanko biyeteɗo Assome Diatta ɗum noon e wiide mabɓe kadi on kanko Assome Diatta ene wayno ko o wi wonde ko kala ɗe ganduɗa rapport baɗaɗo toon pour kudde contrôle ko fenade donc wini wonde ko ene wayno kala ko waɗa ko fate COVID-19 baɗaɗo ɗum noon ko ene wayno ko kalisaji biyaɗe facture aji mum ɓurtinama surtout nde maaroji cooda pour wallude miskineɓe ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en ɓe galana ɗum hay preuve goto ko wawi wonde fof ene kanko wonno ministre commerce o wawi arde kadi jabade kamɓe haute cour siftindon tan e wayno ko ɗum ɗo fof ko sibabunde kanko biyeteɗo Mansour Faye ene wayno nangaɗo guila ñande 26 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi 25 ko fate surtout en affaire uji COVID-19 bonnoɗo toon to Sénégal surtout ko fate en koɓe maaro sooda ko yamirako pour yo rokke miskineɓe ko e tawi hen wonde ko won facture aji baɗaɗe hen facture aji ɗi en ko hunde wona gonga ɗum noon e wayno ko en oɗo sa joni ɓe enquête ko hunde kena bo 2749 milliards de francs CFA ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mansour Faye siftindon donc kanko Mansour Faye siftindon tan ko kanko ko mawnum Mariam Faye donc ko joom suudu ex président Macky Sall e kanko kadi o meeɗi ko sakkiti ko kanko wonno maire toon to Saint-Louis wote baɗanode guila hitande ujunnaje ɗiɗi 26 e kadi ne wayno ko kanko hoore makko sakkiti wonde laamu Macky Sall ko kanko wona ministre commerce wonno ko ministre
fati hydraulique et sanitation ko won fo ko kanka ngite odo sa jon si babunde ne be mbiri bonandeji badadi ko fati covid 19 dum non koy laamu makki hande tonto Senegal e tunnaade kadi ko yalti tonto tonto Touba en wayno bonandeji ko fati ndiyameje dum non ko tuboje kadi ilam naldam ton en continue bonnude tunnaade kadi kongol gumigol kanko biyetedo Mbakhiru Faye dum non ko fati ndiyameje nadde tonto Touba si babunde tuboji gon ton o wi dum do ko hunde nde ganda fotani wonde e saha kadi nde be gonno e feeto julgeji ko wawi warlade ko ngol kambe kala yimbe muriden gol ko fon ba wado ko yaltini yewdi ko holno cadel gonde tonto cadel parde en ilemeji wala tuboji kebinde ton ndiyam ha ande Touba en wayno ko huyoli e wiide makko ko anda tan hono gouvernement mo Sénégal wawi déjà débloquer ken wona milliards uji ɗiɗi francs CFA pour wallude wuro Touba dum non e wayno ko e nder kongol ngol yef o wawi donc noddude yimbe wuri en fof ngol gor fo ne wada hen jungo modum ha hande khabruji meden tonto Sénégal e tumnadi kadi ko yalti hono maaji de tonto diwan Matam e diwan Bakel e Podor en wayno ko odo sa joni yimbe hodbe e saraji mudum fu odo sa joni gon koy fayre dum do fo na ari ko ciagal de kadi tonto barrage manantali uddisa dum non kadi ko sibabu de kanyum go barrage o kanyum horu ma lesa guddise sona dum fus dum non e wayno ko kambe gure gonde saraji maayo Sénégal fo odo sa joni goni koy ko mbiyata high alert sibabu de ndiyam dam nene beydo hewde e kadi addi dum kadi ko en wayno ko maaji de natti jogade pongle e dum non e wayno ko sibabu dum non kadi ko kulol mongol won ton donc en wayno ko gure takkide maayo de fof ko en Matam ko en Bakel ha Podor en wayno be jamirino kala kaake de ganda budde teddude yo giggindum sabu en wayno odo sa joni ndiyam kadi ko ɓuurata bonde no wano rawani ha hande tunnadi kadi ko yalti ñande ñogasi golleru septembre hitan ujunaji ñogasi tonto Mauritanie kadi tonto Guidi Makka kadi ko même situation woni ton donc tonto Guidi Makka en wayno ko kamɓe hoɓe wonɓe toon e laamu ɗum noon préfecture e gouverneur e maire uji fof ɓe mbawino rendude pour ƴewde ɓedde oɗo saha joni hon ndiyam ɗam no wayi towde ɗum noon ñande samedi nde koɓe ɓeeti ɓe mbi ko ndiyam ɗam yettima métre ji sappo calla tati ko hunde ɓurtude no fewi ndiyam to fonno hadde e batum ngoɓe jooɗi toon ngoɓe mbawi kamɓe ƴewde hol gueɗe bawɗe waɗede pour wawde wallude yimɓe wonɓe e nokkuji ɗo ndiyam woni rende ɗumen kadi rende kala jeeyi mo jogui so tawi ndiyam ɗam continue nadde e guure ɗe ɓe mbi wonde oɗo sadio ɓe teski ndiyam ɗam yettima toon to wuuro wiyetengo Gaabu en wayni ko toon to Gaabu hande ko ala taw boniraɓe toon kono eɓen continue wawde rentinde yimɓeɓe pour ko fate ndiyameje ɗe goni koye ɓeydade nguɗo bato kadi waɗi koye kanko gouverneur mo toon mo Guidi Makka e kanko préfet kadi mo Seydi Baby e vice président région Guidi Makka biyeteɗo Wali Boubou Aydara kanko kadi maire Seydi Baby biyeteɗo Oumar Hamadi Ba e kadi hohoɓe hewɓe jeeyaɓe toon to Guidi Makka toon to Mauritanie cakkitorɗen tunnadi kadi e ko yalti e journal biyeteɗo dépêche ko haareji mbaɗino toon to wuuro wiyetengo Ayoune ɗum noon koye ñalawma hande ɗum noon e tunnade hande ɗum noon mbi wonde ken wona yimɓe nogas mbawi gagnede hen ko haareji hakkude leƴƴi toon to banggue rewo wuuro wiyetengo Ayoune ɗum noon koye région gonɗo Hodel El Garbi haalano oɗo journal dépêche ko journal goɗɗo biyete Al Akhbar ha hande hayso ɓe ganda holko woni sababu haareji ɗi kono ɓe mbi wonde ko en wayni ko woni gañiɓe nawama déjà toon to wuuro wiyetengo Kif pour hebde safaruji sibamde gañen ɗumen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma altini nogas ɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi gasi haalaɓe ɗum noon yen mbaala jaam on jarama